أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين musidɓe tedduɓe heɗorooɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu min calmini on salamu ɓurɗo tengtude e islam caggal yettude allah e nelaaɗo muɗum muhammadou rasulullah sallallahu alaihi wa sallam en jetti seydina cheikh ahmad tijani sherif radiallahu taala anhu en jetti khalifa meɗen tedduɗo khalifa rasulillahi fi nuril ahzam halifatu cheikh tidiane fi nuril ahzam di ela seydi ya seydi mohammed el cheikh hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam enen ñaagi mo jaɓana en wongol men almudo makko mais mo jaɓana en kala tarbiya meɗen ɗo musidɓe tedduɓe heɗoroɓe en garti ɗo hande e windande tataɓere to issa dajjal windande tataɓere nde noon ko no mbinomi on e puɗɗel ni issa o ɗi yaaji waɗi ko taɓane donc hande ko taɓande taɓɓere nde woni ko gartenen wadde en yii hanki kanoɗen koɗo nene dajjal o mo yalti hôpital taw mo heɓi bobo makko o ɗumo fokkiri hodde to galle donc e ngol kodgol to galle musidɓe mo hodda hanin fayda ko e mette ɓernde ko no mbaweten ɗum wiide sabu hay mo weltaki no fewi ko saabino ɗum noon eɗen gandi ko bobo o woda wodede ko taw yitere wotere nde ɗini waɗi ella te ella o ɗon enene o yaltude hôpital ko ɗon doctoraɓe ɗum woni rewɓe ɓeni ɓe jahi ɓe mbaɗi opére yitere nde Allah waɗi yitere nde bonori ɗon donc ɗum addi nene o ko yaltata hôpital ko taw ɓernde nde welani no fewi ceerno ko waɗi ɗum noon sabu hay mon jogino en tout cas yaakar mawɗo e oɗo ɓiɗɗo sabu hay gila mbo resodiri e joom galle makko o heɓi duuɓi 4 te ɗin duuɓi 4 piyo mo heɓano donc nde mo heɓino reedu nde vraiment wonani mo weltare mawde mais ko mbo yi'oy ko mo ɓeyni ko heɓoy cukayngel ko ɗum addoy vraiment wonoy dal mbo heɓoyani hen ko welani mo a bere mbo hoti to galle mbo wondoy e ɓiɗɗo makko o mais boboya dajjal o piyu ko kawase musidɓe tedduɓe heɗoroɓe boboya makko o piyu ko kawase tan sabu nde ɓe koori to galle nde ko balɗe 3 nene o jogi dajjal mo yii hunuko ko piyu heewi ñiiƴe donc ñiiƴe hunuko ɗe pi gardi ɗum ko kawase par ce que enen en meeɗa yiide bobo jibine tan ɗon e lewru mbo heɓa ñiiƴe mais o komo jibina tan balɗe 3 han fawi hen balɗe 3 han fawi hen hunuko makko ko pi yaltini ñiiƴe ɗum woni kawase nene o yii ɗum ɗum jakilimbo kono nde wonno komo sowino ko ɗi wodi komo hoyɗanno mo rittu ɗum tan ho peut être komo jibini ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ko ɓiɗɗo mawɗo walla ko jogotoɗo en tout cas teddugal manggal to sengo teddugal manggal to sengo Allah nde ɗum kala ɓeɗi nene o tini ho so tawi de moni munina ɓiɗɗo makko o han a tawat hunuko endu ko feccere gayɗe ɗe jaltinta ko ɓiruɗam ɗum ɗa yaltina ko ƴiƴam donc si bobo o ɗi muyna han wona ɓiruɗam tan mo muynata endu ndu yaltina ɓiruɗam mais aussi yaltina ƴiƴam ɗum noon nene o ko teski ɗum kala ko mbo duttiro nder l'hôpital to mbo ɓeynino bobo oro mo yahi mo holloy ɗum doctoraɓe ɓen kala ndaari ɗum darti ɗum ɗaɓiri ɗum ɓe mbiyo hatta ala ko ɓe jii hen ko way noon on tuma ɓe lamdoyi ka en kala ganduɓe mu'en ɓe ko ɓe landoyi ganduɓe mu'en ɓe ko ɓen wonnoni goɗɗum han ɓe mbiyo ka en kala dal ɓe kittinanani mo ɗum ɓe kittinanani ɓe hen woni ko mbo horima hen hebde kañ nene o ko hoɗum laaɓi mo hen mais ɓe dutti ɗum tan
ko ɗaminade tan ho oɗo bobo jibinaɗo ko khalifa wonoyta ko lamɗo wonoyta ko ɗum addi ɗeɗo kawase piwɗi nin peña e muɗum donc ɓe ɓangi ɗum tan ɓe jaɓiri ɗum non kamɓe kala nde mo yi ɗum mo wondiri non e ɓiɗɗo o mo wondiri non e ɓiɗɗo o ha bobo o heɓi lebbi 12 e balɗe 14 donc mo wurdiri e ɓiɗɗo makko o ko lebbi 12 e balɗe 14 ko bobo o ko timmi ɗum e ɗo e mo hebde ɗin lebbi 12 e balɗe 14 nene o teski ho ɓandu mum ndu kam ɗinin hoyra tan ɓandu makko ndu ɗinin hoyra tan mo yehi non ɓe mbi mo fawaka kono non kam ɓandu ndu ɗinin hoya tan ɗinin hoya mo yaadi non e ngol koyol ɓandu mo woniri non e ngol koyol ɓandu hande ɓiɗɗo makko o heɓi lebbi 12 e balɗe 14 ko on ñannene o wali maayi ɗum ɗi foti en siwtinirde won e hunde ko jewtuno en ɗo ɗum woni hoɗum so en ciwtori han e taɓani ɗimmere nde en mbino Dajjal nene makko sowimo ko lebbi 12 e balɗe 14 nene o muynimo ko lebbi 12 e balɗe 14 nene o kankala wali maayi donc ɗamina tan ho ɗam nene o ko wali maayi ko faydata hay ƴiƴam sabu mo naftata lopitan ko hay ɓandu makko ndu larama ko hay ƴiƴam ala e ɓandu makko he tay ƴiƴam ɓandu ɗam fof gasi donc ɗum rutta non mataw koto muynugol Dajjal to parce que simo muynanno han ko feccere ƴiƴam feccere ɓirɗam donc ɗamina ho kanko muyni ƴiƴam nene makko ɗam ha ɗam laaɓi pos ko ɗum addi nene makko wali maayi si en ha hande en luttima en daari mbadi Dajjal ndi sabu enen gandi komo jibinako ko yitere wotere lamtuno nde ɗa lamtani ko ɗum adduno nden oppiroya yitere nde bonni ɗon mais e nden yitere si a laari ha yitere lamtone nde ɗum woni nde mo yirata yimɓe nde mo yirata nde nden ko ɓaleri ndi ɓuri hewde raneri ndi e yitere he donc ɗum kala yimɓe ɓe jiiɓo ɓe teski ɗum kala wonani ɓe kawase mais kawase ɗimme ɗe ganduɗa yimɓe teskima kala e mbadi makko he surtout to banggal gite makko ɗe yitere nde ganduɗa ko nden oppirano woni yitere nde moƴƴani nden si a laari ɗum hanɗi wayno ko ɓingel raisin wonto nder yitere to ni a wiyat tan ko an ɓagi raisin tan ɓingel raisin tummuɗa am to yitere to minen ga Puladu minen jogui ko ɗeɓi nanude e raisin ɗum leggal biyetegal bembeje walla cingole ɓiɓɓe cingole ko ni mbayno raisin ni donc kala mo anda raisin si ana andi ɓiɓɓe cingole tan ko non wayno ko ɗum ɓagɗa tan tummuɗa e yitere makko hende mais ɗum ko woni hen ko Dajjal ɗaminano ho nde yi'ata kono ko nde yitere nde ganduɗa nde yi'ata manam nde wi'ama nde boni mais ɗi wodi ko ɓiɗɗo fruit gonɗo ton ɗum woni ko wiyete raisin ko way non wonton ko nde yitere Dajjal yiranno jinneji ɗi ɗum non ko wona hooreyade walla cuuɗe ko nya e nya donc Dajjal mo woni neɗɗo mo gandanta kañum mo yi'a nya e nya wawa yiide wattu goto nya e nya yi'a yimɓe ɓe yi'a jinneji ɗi ɗum ko kañ Dajjal tan wonnoni goɗɗum ha jogui ɗum nde wonno nene makko walima maayi bammakko naɓimo e orphelinat non ko galle ne'oɗo alyatimaɓe ɗum woni orphelinat bammakko naɓimo toon ko ɓuri hewde e nedi makko ndi e jangde makko nde mo heɓi ɗum ko e nder nduɗo suudu ne'ondu alyatimaɓe biyetendu orphelinat ko ɗon wonnoni goɗɗum han Dajjal heɓi ɗum par ce que ko ɗon wonnoni goɗɗum han komo mawni ko ɗon mo jangi ko ɗon mo ne'a fayda ko ɓuri hewde e gurdam makko ɗam komo andi ko komo jangi ko e nder suudu ɗon ndu suudu ɗon ko ɗon wonnoni goɗɗum han mo wonno donc musidɓe tedduɓe heɗotoɓe en dartinat ɗo isa meɗen hande o miɗen calmina on encore une fois miɗen juuro on kaddi juuragol miɗen calmina on kaddi salamu
minen ñaago on yaafuye kala ko woñi e haala he gandon ko gandel am famɗayel ngel e wawde kam wasde en tout cas firtude khalifa meɗen tedduɗo o khalifa Allah o ko haali ko ɗum addi peut être on keɓirani ɗum no haalira piw e jolfe ni kala ko moƴƴi toon e jetta Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alaihi wa sallam en jetta Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif raddi Allahu taala anhu mais en ɓagan ɗum yettadu piw payen ɗum e juuɗe khalifa meɗen o hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam ɗum woni ya Seydi Mouhamed El Cheikh enen ñaagomo mo jaɓana en gongol meɗen almudo makko min mo jaɓana en kala tarbiya makko o miɗen ñaago on yaafuye miɗen yafno on miɗen jarlo on so tawede min kaali kasi gandon wona ɗum wonno fandare amen nde ko wadde ha moƴƴa min baynora on e karimatu assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu